Bisimilla mon e Ayaawo Fulfulde. Ndendoori TV ko Abbas Malal Abbas. Goomu ngootaagu Ibrahima Kane, Katante Leñol. On njaaraama. Min calminii on, min njuuriima on, min ñaagiima on duwaawu, min neldi on duwaawu to mbaawɗon wonde e nder jooki winndere nde kala. Ko musidɗo mooɗon, giɗo mooɗon, giɗo fulɓe kala, kañum e goomu mum nduttitii yeewtidde e mooɗon e les caali meɗen Jakka. Alhamdulillahi, Allah muñinii en haa en tawtoraama kadi oɗo aset. Njetten Geno Baawɗo. Min calminii, min njuuriima no ngoowɗen waɗde nii, Ismaila Samba Nabil Mbooc e joom suudu mum Huley Caam, jooɗaniiɓe en to Luwaaba. Min calminii Samba Siley Njaay e joom suudu mum Hulimata Ba, ɓeeɗo ko to Luwaaba njooɗii. Neene men Pembe Suwaadu e Kajja Konte, min calminii on. Kono min njejjittaa ɗo Kumba Samba Ly e Maymuna Tambura. Min calminii on, min mbii bisimilla mon e les caali meɗen Jakka. Min calminii toon Abdoulaye Ndiaye e Abbas Malal Abbas e Colonel Sall. Min mbii bisimilla mon e les caali meɗen Jakka. Goomu men wonngu Paris, ngu Pullo Camara ardii. Pullo Camara, min calminiima, min njuurimaama, min mbiima bisimilla ma, aan e goomu ma fof. Kono en njejjittaa ɗo satiiɓe en, mawɓe en, walluɓe en haa ko yehetee ko kadi dañi doole e dowla. Ismaila Sarr mo Ɓokki Sarankooɓe gonɗo to Saint-Louis e ceerno men Ibrahima Kane lollirɗo Katante Leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Banndiraaɓe sehilaaɓe, caggal calminaali e juuraade, hannde yeewtere men ko nii jogori leloraade. Mbismotoɗen e les caali meɗen Jakka ko ceerno meɗen Katante Leñol, ko kanko jogori yeewtande hannde renndo fulɓe. Toɓɓere nde noon ko nii jogori waade. Toɓɓere nde o jogori yeewtande yimɓe ko kinɗe fulɓe e karallaagal mumen, walla sen njiɗi mbiyen kinɗe fulɓe e fitran gollaagal mumen. Omo jogii noon ɗo heddi e ɓoggol, ko kanko heerortoo ngol ɗon ɓoggol, inchallah. So tawii o yeewtii ko fodde ko o foti yeewtude, e oon sahaa onon naatooɓe ɓe, kon tonngoode men 09 54 80 84 58. Nde ngoowɗon noddude nde, ko onon keerorii ndeen ɗoon. Jiɗɗo ɓeydude e ko haali ko, yeewtere men hankadi ko yeewtere fulɓe. Jiɗɗo naamnaade kadi, kanko yeewtere nde fof koye ɓoggol tan o heddii. Ɗum noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, yaajanta en tan, mbiyen koɗo meɗen Ibrahima Kane, bisimilla ma renndo ngo ene heɗi ma, ene sabbi ma. Seydi Kane, bisimilla. Jam hiiri Pullo Kante. On kiire jam. Jam hiire mon. Ko mawɗum, machallah. Hannde noon, haa ngarten hakke. Nde wonno won komi maɓɓaaɗo walla mbiyen komi durmaaɗo. Kono ɗum fof e waade noon, so tawii pulaagu noddi tan, ko heewi usrata. Ɗum noon tan, hade men naatde e mbaadi yeewtere nde, calminii denndaangal goomu nder caali men Jakka. Calminii denndaangal hettiyankooɓe ɓe. Mi salminii denndaangal wallitooɓe geɗe ɗe. Mi salminii denndaangal pulaagu fof. Ɓe keɗiima, ɓe calmitii. Aboubacar Kanté, yo jam hiire mon. Jam hiiri Katante Leñol. Seydi Kanté. Fulɓe ene keɗiima, fulɓe ene cabbiima. Eɗen ndiirana hannde walla eɗen ndaŋana ko wiyetee kinɗe fulɓe e karallaagal mumen, walla sen njiɗi wiyde e fitran gollaagal mumen. Ko njiɗmi anndude ko, ko ɗum fulɓe ɓe njiɗi anndude hannde. Eɗen njogii kinɗe. Kinɗe ɗe min njiɗi ko njeewtana heen yimɓe. Ko adii fof, hinnde fof, holko woni gollal mum, walla ni so tawii en njiɗi puɗɗoroɗaa, holko addi tawo hinnde? Bisimilla ma, Seydi Kane, puɗɗoroɗen ɗo. E on sahaa, so a sofii tan, mi sikku ma yimɓe ɓe paam ko njiɗɗen hannde faamnude banndiraaɓe ɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe, jam hiire mon laawol ɗiɗaɓol. Aboubacar Kanté, Pullo Kanté, ko adii fof ko wiyde en mbiyno ñande en koye ɗin ko faati juulde meɗen Islam. Ɓe mbaɗeten hitaande fof ñande 26 lewru joyɓu. Hikka kadi geɗe lewni juulde nde yaari no haaniri ni, en mbaɗi ɗum. En teddiniri juulde nde Maymuna Cuun, ngenndiyanke mo Agnam Siwol, duttiiɗo e sahaaji jawtuɗi. Yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Mbi amin en keɓi fiilde heen lefol ujine tati. Yimre wiyeteende Waande, haaloore ko e nder njuddu jeeraagal. Yimre wiyeteende Mbele Giɗgol ene Woodi, yimre wiyeteende Juutno Wuuri. Tawi wonande huutortooɓe tuddude yiirde, on naati e nder Google, on mbinndi juulde jime Katante Leñol, 2012, walla juulde jime Katante Leñol 2012, ene waawi njiiton yeewtere nde. Ngarten e mbaadi yeewtere ndeɗen. Ɗo jooni jooni ngummiɗen ko Elbeuf, ɗum ñalawma pinal banngal faayiida ballongal toon, tawi yuɓɓi ɗum ko fedde wiyeteende Daande Maayo Senegaal. Geɗe baɗɗe faayiida mbaɗaama toon, ko wiyde yimɓe ɓe tan yo njokku golle. En ngartii e kinɗe fulɓe. Eyi, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yo tesko kam, miin mi wonaa daartiyanke. Wonaa daartiyanke baawɗo filñinde kinɗe ɗen ko nii ngardi, ko leydi nanngam ngummiɗen, ko duuɓi nanngam ngummiɗen, haa ngarɗen feccooji nii, mbawɗen ɗo hitaande tigi e ko nanndi heen. Alaa, miin ko mi jiɗɗo wonde ngenndiyanke. Jiɗɗo wonde wittiyanke, e teskotooɗo huunde e nguurndam leñol ngol, fiimta heen fodde ko faami ko. Adii fof, sen mbii leñol ngol, naamndal manngal ene woodi wonde holno leñol ngol wiyetee. Won wiyooɓe ken fulɓe. Ɓe mbiya alaa, ken haal pulaar en. Won ni wiyooɓe ken tukulóor en. Inɗe ɗe ne keewi. Kono Yero Dooro Jallo wiino en inɗe keewi, innaaɗo ko gooto. Ok? Hay sinno inɗe ɗe limtiɗi, faayiida o tan ko anndude holi kaaldeteeɗo o. So mbaawi noon yuɓɓinde haa ndennden innde wootere nde nootortoɗen, heddoo noon leñol fof no wiya no gonngol, ɗum kadi alaa ko bonnata. Kono en naataani e ɗeen luure, kono ko bannge ko kettiɗen e won e seerenɓe meɗen, ɓuri waawde huutoreede ko konngol pulaagu wonde ken fulɓe, wadde wonaa riiwtude ko heddiiɓe kaalata ko, kono enen ɗuumniɗen koye ken fulɓe. So mbiyaama fulɓe, fulɓe jogii ko kinɗe. Wowlaandu hinte firi ko feccere. Hinte firi ko feccere. Waɗi noon e nder pulaagu, teeŋti bannge Fuuta Tooro, ɗo njeyaami ɗo, keewɗaa nande hinde tan, ko e ñalawma bela. Wonande ñaagotooɗo, aɗa wiya, "Ngaddee hinde amen." So ngaddee hinde amen, firi ko ngaddee geɗal amen. Holi onon, minen, hinde, hinde ballal nanngam nde. So o tan hinde mum, yeru wiya, "Ngaddee hinde subalɓe." Firaani fof subalɓe ko ñaagotooɓe, ko yeru tan dokkumi. Ma en ngartoy e ñaagunde e hoore muɗum. Hinde firi ko leñol denndungol haa waawi wuurdude ngol. Ngol hoɗi e nder nokkuure, ngol wii ɗum wuro, ay wuro, aan keedanaami ɗo, min mi heedan ma ɗa. So tawii a finii, aɗa waawi yahde e nder wuro ngo, ngara oya galle, ɓeya won ko peewnata, oya galle, ɓeya won ko peewnata, oya, ɓeya won ko peewnata. Gooto fof ko tokki goɗɗo o e ko jogii ko, so rentii, wona a faggoytaa ko banngeeji goɗɗi, a jogotaa ko ngoƴa no nguurduɗaa ɗoon, mbiya, "Aha, hankadi noon ndeke, eɗo hekkere, haani kala ko neɗɗo sokli e nguurndam ene heɓa ɗo e banndum, kam ne ko jogii ko banndiraaɓe ene kuutoroo, wadde en mbaawi wuurde ɗo, wadde ɗo wiya wuro." Wadde wiya wuro. En ngartii e nder kinɗe ɗe, leñol fulɓe ne heewi kinɗe. Hannde noon, banndiraaɓe njaafoo, firaani eɗen mawnina kinɗe, firaani eɗen kolla ɓurondiral kinɗe. Nde innde woni rimre, nde woni riimayre, nde ɓuri nde, nde ɓuri nde. Alaa, kaaleten tan ko hinde fof, innde woowanaa hokkeede nde, ndokken nde ɗum nde. Eywa, teskoɗen heen holko nde heewi gollaade e renndo, e ngaan saanga, waasata ma heewɓe ɓeydu, kadi ma naamnde ngaroy naaten heen. So en mbii leñol fulɓe, leñol fulɓe ko jiiduɓe ɗemngal, ko jiiɗi pinal. Caggal ngal ɗo jiidigal noon, so a naatii e nder ceŋɗe, ko fulɓe koɗi ɗo, aɗa tawa heen geɗe ceertuɗe, waɗata ɗum ko daaɓondiral ngam koddigal. Fulɓe e sarakulleeɓe nokka huunde e sarakulleeɓe, nana joomum wiima sallige, e huttuɓe e jolfuɓe nokka huunde e jolfe, ko wayno defirde nana joomum wiima waay, e huttuɓe e safalɓe nokka e safroore, huttuɓe fayda o tan, kala mo neɗɗo hutti, woodan ko itti e mum, on kadi wooda ko itti e muɗum kam nena. Kono noon, ko huunde nde ko wootere. So en naati e fulɓe, won e yimɓe so ne limta, mbiyata ko rimɓe, ƴeeñɓe, awluɓe e riimayɓe. Won heen ko ndaani peccirta. So a wii rimɓe, to bannge am, min kaaloowo o, fiɗaani heddiiɓe ɓe ndimɗaani. So a wii diimaajo, firaani kanko o wonaa dimo. Kono noon kaalen no haaldetee ni, caggal ɗum naatoyen nder o ɗum en haalde. So en ngaddoriima ñeeñɓe fulɓe, ko woni ñeeñɓe? Ñeeño ko jogiiɗo ganndal, waɗde huunde haaɓuniinde, yuɓɓina ɗum e mbaadi keeriindi, tawa heddiiɓe ene naftoroo, tawa heewɓe mbaawa ɗum. Ñeeñaagu e karallaagal wonaa gootum. Ñeeñal e karallaagal wonaa gootum. Aɗa waawi wonde ñeeño, keɓa karallaagal e nder ñeeñal ngal jogiɗaa ngal. Ɗum hay to bannge, so en ndokki yeru ko wayno Baylo, Baylo fuɗɗoriimi ɗo. Sikke alaa, won ko tagi mi fuɗɗoraade Baylo. Machallah. Baylo to bannge ñeeñɓe, wiyetee ko yuman ñeeñɓe. Baylo yuman ñeeñɓe. Hol ko waɗi ɗum? O tata laɓi, o tata sakke, seelda laral mum. O tafa jammbere, o hokka labbo, sehra wuuru mum. O tafa serem, o hokka ɗum kadi sehra. O tafa ngannduɗaa wannde, o totta cubballo, awra. E tonngol tan, eɓe keewɗe kanko waɗata, nde jejjini ɓe mbaawa kamɓe ne fuɗɗoraade ɗum njaara bannge goɗɗo. Ɗum waɗi heewɓe ne mbiya Mbayla ko yuman ñeeñ. Mbiyen Baylo. Hade men artude e holko ɓe mbaɗata ko, mbiyen sakke, mbiyen maabo, mbiyen bammbaaɗo, mbiyen labbo. Won mbiyoowo ko ɓe njoyo ɓuri ñeeñde. Kono kadi ene woodi guurnaaɓe. Guurnaaɓe koye ñeeñɓe njeyaa, wadde ɗo eɗen mbaawi wiyde ko ɓe njeegom. Eɗen nganndi noon lawɓe ne jogii pecce. Ma en ngartoyi e cuuɗi naattuɗi e nder kinɗe ɗi. En ngarii haa labbo, en ngummiima ɗoon naaten e kinɗe, e renndo ngoo noddirta rimɓe. Eeyi, en tattiniino noon wiyde wonde en mbiyraani ɓe rimɓe, wonde kamɓe ko ɓe rimɓe, haade ko enen kay kaalata. Ene woodi ɗoon cubballo. Cubballo e gawoowo noon wonaa gootum. Ene woodi ko wiyetee ceɗɗo. Ene woodi ko wiyetee siriif. Ene woodi ko wiyetee jaawanɗo. Ene woodi tooroodo. Ene woodi pullo. Wiyeede oo ɗoo pullo nde firtaani kanko ɓuri yettinde ɓe fulɓude. Ko innde tan. En ngummiima e ɓee ɗoo 12 ɓurɓe anndeede ɓe. Ayi, tawen ɗoon gawlo. Gawlo wiyetaake ko dimo. Gawlo wiyetaake ko ñeeño. Gawlo ko gawlo tan. En ngartoy heen. Ngarten e hinnde wonde safaan wiyeteende gallunkooɓe. Gallunke, ɓe mbiya, ɓe coowra ɗum koreeji, ɓe coowra ɗum coowooje no keewi. E ɓe mbiya maccuɗo. Ene heewi tan no wiyetee, wasata ma en ngartoy e ndee ɗoo hinnde. Waɗi yeewtere no feewi. E nder ɗee ɗoo bannge 14 woni ɗe tonnguɗen ɗo. En naatii noon e maabuɓe. Ay hinnde maabuɓe nde, ene fecci, ene waɗi calsaltiri. Tawa heen maabo suudu paate. Tawa heen maabo jaawo. Tawa heen maabo jaawanɗo. Tawa heen maabo cañoowo. Ɗee ɗoo fof ko e hinnde maabuɓe he mofti. Ayi, e heen bannge goɗɗo, ko wayno seɓɓe. Tawa toon ɓee ɗoo ko seɓɓe wurankooɓe. E ko seɓɓe kulliyaaɓe. E ko seɓɓe manngolnaaɓe. Eyi, tawa toon ɗee ɗoo pecce. Ngaraa to bannge ko wayno e subalɓe. Ay, so a wii cuballo o, tawa toon taƴere wonde, ene wiyee somanankooɓe. En mbiyee somanankooɓe. Ndeke, firaani noon, en mbii somanankooɓe, ma won cuballo wii hoto jiiɓ somanankooɓe e subalɓe jiidaa. Kono ɗum ko e nder renndo cubalaagu, ɓeen peccata koye mumen, cuɓoo ɓee ko ɓuri ko subalɓe tan, ɓee ko ɓuraaka ko somanankooɓe. Enen to bannge men fof tan ko ñaawoore nde ko wootere. Hay so a arii e lawɓe, tawa ɗoon labbo laana, on so tawii ne jatee, wiyetee ko maalam. Tawa ɗoon labbo woroworo, on so ne labbo laana jaafoɗon, so ne jatee, wiyetee ko kalmbaan. Kalmbaan, eey. Kalmbaan wiyetee. Tawa ɗoon labbo woroworo so ne jatee, wiyee ko maalaw. So naatiino nder maɓɓe to, ɓe jogii wiyooɓe ɓuri rimɗude e yimɓe ɓe. E ko enen to men ga, ko labbo tan mbaawɗen wiide ɓe tawa. Eɗen heewi saanaaji e cuuɗi, ko wiyetee cuuɗi ɓe mbiɗa naane yimɓe ɓiɓɓe fulɓe nde. Ene wayi no duuɓi gasata. Kono noon, dokken yeru. Ene woodi heɓɓe nanta wiide ɓee ɗoo ko fulɓe jenngelɓe. Ay, ɓee ko fulɓe yaalalɓe. Ɓee ko fulɓe deeniyankooɓe. Ɓee ko fulɓe saybooɓe. Ɓee ko fulɓe jaawɓe. Mi nani kono annduɓe ne wiya, hinde fulɓe aynaaɓe nde, e nder cuuɗi maɓɓe, kañumen mbikki heen haa dañi heen 500 suudu. Anndi noon ɗum metti haalde wona? 500 suudu. Yaha bannge goɗɗo tawa wonɓe wiyooɓe ko tooroɓe. Ɓeen ne mbiya minen de komin tooroɓe, kono noon min jiida. Min mbiya ɓe holko seerndi on? Eya, ɓee ɗoo mbima minen komin iwdi. Ɓe nganndaa ilimaan juulɗo o kan. Hay, ɓe iwdi juulɗo kan. Ɓee ɗoo mbiya kañumen minen komin kolcinaaɓe. Ɓe mbiya minen komin ciiwel. Ɓe mbiya minen komin heen moddina Allah. Ene heewi pecce, pecce, pecce ciɗɗaaɗe e nder ko peccaa ko. Kono noon, enen kaalɗen tan ko dow o, en naataani e nder nder o walla ɓuri ɓuri o. Ceerno Abou Pullo Kanté, a haali naane hinde fof holko waɗa. Ay, hinde waɗa ko heewi. Eɗen nganndi en kaali naane baylo. Baylo, wii ɗum baylo koko waylata njamndi ndi waɗa ko welaa ko. Eywa, ay, awliɓe so ne njiiɓa ɓe mbiya ɓe Allah tagi baara, baara tagi njamndi. Ɓe waɗi ko welaa. Ɓe mbira ɓe noon. So ɓe pecca e nder koye maɓɓe, ɓe mbiya oo ɗoo ko baylo baara, oo ko baylo bannginkeejo. Ɓe ndokki yeru, baylo bannginkeejo, oo ɗoo waawi ko haaƴde, kono waawaa ñakkude. Oo ne waawi ñakkude, kono waawaa haaƴde. Oo ɗoo so ne nucca, so nuccii, fooɗii nuccere mum, so timmii tan taƴa. O so nuccii wuddere mawnde nde itti, waɗe tokosere, itti, waɗte tokosere haa ɓurde famɗude, haa woni hankadi gaarawol ngol, njamndi ndi. Wona sago gaarawol gootol watta taƴande. So ɓe taƴii taƴe, taƴe ɗe, ɓe naanni hankadi haa ɓe naanni e ñakkude. Cakkaaji maɓɓe ceertoyi, ɓe ngarta e tafnguuji ɗi ɓe mbiyata ɗum ko tafngo, tafande baylo banndum e tafande tooroodo. Firtaani ko toorooɓe tan tafante, kono baylo, kala mo ɓe tafanta kamɓe mo wonaa baylo, ɓe nginnirta ɗum ko toorooɓe. Ɗum, jaafuɗon, mbeɗa anndi ma won ɓurɓe mi heen ganndal, kono ma caggitoy. E nder ko ɓe mbaɗata ko, so tawii mo waawaa ñakkude o heɓi njamndi. Kamɓe ɓe nginnirta kaŋŋe, kaŋŋe ɓe mbiyata ɗum njamndi. Ko heddii ɓe mbiyata kaŋŋe. Ɓe keɓii njamndi ndi, ɓe tafi, ari haa ɗo mbaawka makko haaɗi ɗo. Itta o nawata baylo banndiiko. O wiya mo waɗanam ɗum ɗo. Aan nene dañaa heen. On wiya mo, eey, jooni noon ndokkataa mi 10000. Wiya alaa, mi waawaa 10, mbaawmi ko joyi. Ɗoon omo heewi wiide mo, aan ɓuri anndude ɗum ɗo, sinno ko tooroodo tafantunoo mi, 12 mankataa. Ɗoon o wiyata, sinno ko pullo, o wiyata, sinno ko laaɓɗo, o wiyata ko tooro. Eyi, holko waɗi o wi tooro, ɗum ko waylude mbaadi jaabaade. Ɗum waɗi noon, e nder enɗam waylude, so tawii ko njamndi heɓaama, naanaama e bosgal, hankadi mi haynaama. Wonti wondoore jokkere enɗam. So a ittii ɗo, a nanii to baylo goɗɗo. Baylo o jaɓataa memde, wiyata ma ko naw to kaynunooɗo to. Hol sababu? Mataw ka kaɓɗo e banndam, a yiɗi arde waɗde mi kaɓtorgal, yo mi haɓ e banndam, mi jaɓataa ɗum. A yiɗi e ɗo jokkere enɗam. E heen so tawii njamndi ndi, ndi hesii, ndi haynaama. So tawii neɗɗo o heɓtii ndi, wii ina nawa. O waɗa e mayri kanko ne ganndal makko. So ndi naannaama e bosgal gonngal, ndi majja toon, ndi wonta ndiyam, ndi taara. Eeyi, mino wonaa naatde e lowre waɗi. Kono pennen seeɗa tan, wadde wii baylo, baylo koko waylata ko. So en ngarii to sakke. Sakke huutortoo ko guri. Sakke hutorto ko guri. Ɗum waɗi yimooɓe ɓe ne mbiya, eywa, sakke ne duwoyoo ɗi maayi. Gaynaako ne duwoo ko jibinaa fof yo wuur. Anndi ɗo, ene haawni, walla noon so maayaade, laral heɓetaake. Wallahi. O sakka laral noon, o fawa gonngal, o ɗakka ɗo, o ñoota ɗo, o wiya sakke ngam ko sakkata omo fawa ko. E nder geɗe ɗe o huutortee ɗe, ene heewi heen, mbiyaa ɗum ɗo ko laɓi, ɗum ɗo ko laɓɓu, ɗum ɗo ko waata, gila to ñobbata to, haa yetto e ɗo gasnata golle makko. Yaa kanko on ɗon sakkeede, mbiyee ɓee ɗo ko sakkeeɓe woɗeeɓe, ɓee ko sakkeeɓe aalam, ene heewi pecce. Kono noon, fof tan enen ɗo men ɗo, mbiyeɗen mo sakke. Wadde mbiyen sakke huutortoo ko ɗatugo, nokku ɗo ɗatal ɗo ene wiyee ɗatirka, ene wiyee ngaala. So en ɓennii to maabo. Maabo, wiyetee maabo ko debbo o. Nde won noon debbo o mahata looɗe. Gorko o kañum, a yii rewɓe fii fof cuɓii ko maadi loonde. Kamɓe maabuɓe mbiye, kamɓe buurnaaɓe ndenndi golle ɓay ngaru toon. Ay worɓe ɓe nde won noon ko addani en wiide ko maabo ko debbo o mbiyetee noon. Ay maabo debbo o fecci kañum mahi loonde mum tan. Worɓe ɓe, ɓee ɗo cañoyi. Ɓee ɗo ngoni maabuɓe suudu faase, njehi cuɓii galleeji wona fulɓe aynaaɓe ngonti yimooɓe. Ɗum ngonti maabuɓe jaawɓe, ɓe keɓi yettoode ɗe, yettoode maabuɓe ganndaaɗe e woni heen ɗe. Ɓee ɗo ngoni maabuɓe jaawanɓe, ngoni yimooɓe jaawanɓe. Ɓe pecci e ɗee ɗo heen pecce. Heddiiɓe ɓe keddi ɓe cañu. Nokku ko sañi, ko ɓe cañata ko wiyetee ko geese. Nokku ɗo, to ɓe cañata ɗo, ko ɓe mbaɗi ɗum geɗe hankadi haa wayi no nokku hankadi gollol ni, aɓe mbiya ɗum keelngal. So en ngummiima e maabo, ngaren e bammbaaɗo. Ay bammbaaɗo, konngol ngol ko bammbaaɗo. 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 Yimɓe faarnortooɓe ndimaagu ɓe mbammbuma e keeceeje mumen. Omo manta ɗumen, kañumen ne ɓe ndokka mo ko o jogii ko. Ay bammbaaɗo jooni e gawlo fotaani doole e nder fulɓe aynaaɓe. Ay gawlo jooni so tawii arii, woni heen jogiiɓe pecce peccaaɗe ɗe. E ko gawlo fulɓe, o ko gawlo tooroɓe, o ko gawlo woɗɓe. Kono kanko jooni bammbaaɗo o, ko ɓuri heewde o wonata ko bammbaaɗo fulɓe durooɓe. Ay njiyaa noon so mo haala so o wii ma jooni e Dikko Pullo, Labbo Samba bammbaaɗo Demba. Ay o hollu ma kam min njiidi yumma e baaba. O artiri enɗam ɗam. So a laari bammbaaɗo, ɓanndu ƴiiƴam muɗum nanndi koye ƴiiƴam fulɓe aynaaɓe. Hay so a tawii gawlo no hoɗa, so a laartindii ɗum, saɗa anndi ƴiiƴam ɗam e koɗki ki, a tawat ɓe njiida ƴiiƴam. Ɗi kamɓe fof ko ɓe koye leñol he ɓe njeyaa, kono fuɗde nde ene wonɗo seertata to bannge ngonka. Wadde kamɓe gollal maɓɓe ko hoɗde. Kamɓe ko ɓe hoɗde, joom jogo hoddu, won heen adan, gila ɗo woni moolooji, adan, o hoddu wattenoo ko leeɓi, leeɓi. Ko leeɓi wattenoo, wonaano casuuji. Ɗum waɗi so haalee wiyee ɗum ko leeɓol, ɗum ko Domba, ko leeɓol ɓeeɗo, ɗum ko Makari ɓeeɗo jeyi, ɗum ko Yooli Yooli ɓeeɗo jeyi, ɗum ko Fantan ɓeeɗo jeyi. Hankadi pecce peccaaɗe heen ɗe. Wadde wiyetee ko leeɓol, addan ɗum wiyetee leeɓol. Koko feewnirtenoo leeɓi ko. Yaaɓe pecce, woni heen kolli, waɗa leeɓi tati, woni heen kolli, ɗo leeɓi nayi, woni heen kolli ara haa leeɓi joyi. Ɗoon heewi haade. Pecce noon, mbiyen tan bammbaaɗo nafata ko hoɗde. Ummude bammbaaɗo ngaren e buurnaajo. Buurnaajo won wiyɓe hinnde nde, nde yalti koye hinnde maabuɓe. So tawii rewɓe maabuɓe ɓe mbahii looɗe mumen, rewɓe buurnaaɓe ɓe, tawa looɗe ɗe so ɗe cuumta ɗe. Looɗe ɗe so tawii ɗe mbaɗee e jayge, haa waawa tiiɗde, waawa herde, waawa ferde. Wiyetaake duppude, wiyetee ko suumteede. Wiyetee ko suumteede wiyetee. Tawi dooɗe ɗe mbaɗaama toon, ɗe mahaama, ɗe pawe ko ɗe mahee, adde e leydi waalo, ko woni leydi jeejegol, leyɗeele ndeni ɗe ɗe ngonaa terooje. E dooɗe kiiɗɗe, ngannduɗaa, ceeɗe mumen ɓure seɗe, ɓure tame, tame, tame mbitto. Waɗde e nder leydi ndi, jiiɓe haa ɗaasa, mahee fawe e dow heeɗo. Njiyaa debbo maamo walla debbo ɓurnaajo, ene maha, ene yirla loonde nde, ene mooy haa yettoo ɗum. So tawii loonde nde gasii, ko mbiyetee ɗo heen ko wayno ñinni yinni ko, ko mbele waawa haɗde ɗum ferde e karnal gaarawol, ɓe mbaɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo waɗirtee ñinni ñinni. Pecce ɗum noon, ɓe maha ngannduɗaa ko wiyetee mbulku, ɓe maha ko wiyetee feere, ɓe maha ko wiyetee loonde, ɓe maha ko wiyetee mballu, hankadi haa ɗo maaji haa ɗo e noon. Ɗum waɗi noon, e kala karalla mawɗo feƴƴiɗo, ɓe mbiyat ɗum ko eggi maade mahi mballu. E noon, wuurnaaɓe won wiyɓe ko ɓe nguurnortonoo loonde nde, ko ɗum addi ɗum ɓe wuurnaaɓe, kono ko wayi waade fof kam, ko ɓe hinnde wonde, kadi hinnde nde ene yaaji, ene tawee e Cilon, ene tawee e Jama Alwaaji, ene tawee e Mogo, ene tawee e Ɗalhaya, ene tawee e Giƴilon, ene tawee e Mogo, ene tawee e Jiiga, e nokkuuji keewɗi e nder Kolda meɗen. Ɓen mbiyetee ko buurnaaɓe. En ɓenni ɗoon, Pullo Kante, ngaren e labbo. E labbo, ene waɗi labbo goroworo, ene waɗi labbo laana. Labbo goroworo heewi seeɗa ko bun, seeɗa uɗuɓe, seha beremaaji, seha ɓale jamɗe, seha geɗe keewɗe, nanɗe ɗum ko wayno jooɗorɗe, e ko nanndi heen. Labbo laana ɓuri heewde huutoraade ko seeɗa laana. Ɗum waɗi ɗoon e nder maɓɓe jogiiɓe siyaaji mawɗi. Mais noon ne waawi ummaade ɗum, o faata e goɗɗum. Kono pecce ɗe kam ko noon ɓe pecciri ɗum. Wadde mbiyen labbo nafata ko seeɗa, o naatta e ladde ko, omo lawoo leɗɗe ɓurɗe moƴƴude waawde wonde laana, walla waawde wonde wowru, walla waawde wonde ɓuɗugal, kanko o wiya heen labbo. En ngummiima e labbo, ngarten e kinɗe biyeteeɗe ko ɗiɗi ɗe, cubballo. Cubballo. Ay cubballo, so tawii ne jannge, wiyetee ko cubballo, yari maayo mo yaraani deeɓeede. E heewɓe ne nana yari maayo, kono ko yeri maayo, walla yaari maayo. Oɗo yaari maayo, ɗum e yaari e yeeri, ko Pulaar addata ɗeen ɗoon pecce. Ɗum yeeri maayo, o ko wonaa ngaraka, ko ganndal makko ngal. Ganndal makko ngal, kanko diwtii ganndal reeɓelde. Ko ganndal maayo o jogii. Kono so tawii fiifiire dawraama, fiifiire e danndu laaɗe wonaa gootum. Danndu laaɗe ko yimɓe ne mbaɗa danndu tan no piija. Fiifiire ko ganndal waɗetee heen, e barooɗe jaltuɗe, worɓe subalɓe ngara ngadda gannde mumen, rewɓe jaantoo ndaroo e ŋore, gooto fof hollira ɗoon mbaawka muɗum. E ɗum ɗoon mboɗo anndi ko heɗini yeewtere nde, ma ɓur heen ɗaɓɓinanoyde en. Ñaañaade, inchallah. Mawɗo maɓɓe wiyetee ko Jaaltaaɗo. Ndeke noon, kamɓe noon, so tawii ɓe njahii no mbiɗen ni, mi yeeyaari ma yaraani deeɓeede. Kono ni ɗo cubballo, ko cuwoowo gawirɗe mum e ndiyam ballo. Ayi, ɗum o, so suuwii gawirɗe ɗe e ndiyam, o ballo, o yaltina liɗɗi ɗi. Ɗum wiide alaa, ko so ndeen awreteno adan wonaa dengere alaa, no wiyeteno saakit alaano, caɓal alaano, ɗum alaano, geɗe keewɗe alaano, ko jawdi adan ko wonnoo, ko jam settene, leggal settene haa seeɓa, mbeddoɗaa, njuwaa liingu, yaltina, adan, adan. Jooni noon, so waɗii e leggal makko, ene ƴetta cub, tawa ne cub, o ballo, wiya mbaɗoowo cub ballo o, wadde woni cubballo. Ɗum, mbeɗa anndi Ismaïla Sarr en ma ɓur laɓɓinande en ɗum. Ismaïla Sambo Nabel Mboden. E, jaafoɗa, Kanouti Leñol. E ɗoon min tonngin ɗoon seeɗa naane, a wiino cubballo e gawoowo ngonaa gootum. Hade ma ɓennude e ndeen ɗoon rogere, holko seerndi cubballo e gawoowo? Cubballo e gawoowo, ma en ngartoyi kanji fof ni, kono noon, gawoowo woni fof ne waawi awde. Kala jannguɗo aw ne waawi awde. So tawii, sabu won gure ɗe ngarata, tawa ɗoon seɓɓe ne ngawa. Won gure ɗe ngarata, tawa ɗoon toorooɓe ne ngawa. Won gure ɗe ngarata, tawa ɗoon gallunkooɓe ne ngawa. Firti ko kala jannguɗo awo, ene waawi awde naftoro. Tawa wonaa cubballo. Ɗum noon, mo awde nde addanaani mo wiyete cubballo. Laaɓi. Ɗon cubballo ko hinnde nde, ko ganndal ngal. Sen ɓenni cubballo, ngaren e ceddo. Ay ceddo. Tan nana seɓɓe jate, hay koli ɗi penti ɗum wiyetee ko koli ƴiƴam. So ɓe jate, wona mbiyee jaje holla bir. Ay, jaambaraagal haaltee ɗoon, ko hare haaltee ɗoon. Firti kamɓe holko woni ceɗɗo, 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 ceɗɗo wondiiɓe mum ɓe, ceɗɗo hoddiiɓe mum ɓe, ceɗɗo wuurdiiɓe mum ɓe e cuusal. Ceɗɗiɗɗo nguurndam mum ɗo fittaandu mum wondude segene. Jaambaaro, cuusɗo haɓeede, waree, walla wara, mbele ñawnda ñalaande. Ɗum waɗi nana yimooɓe maɓɓe ɓe ene mbiya, ɓiɗɗo ceɗɗo so dañii duuɓi 7, timmii bottaari ngaari dusal, ɗon ɗum wayi haawnaade. Firi ko, so o dañii duuɓi 7 tan, foti waawde haɓeede, ma woni o warii dusal wottiiɗo, walla o waraama dusal wottiiɗo. Ɗum waɗi noon, ceddo, mbiyen tan, gollal mum ko jaambaraagal, ko hare ngam ndeenka nokkuuji men, ngam ndeenka gure men, ngam ndeenka laamuuji men. En kaalii ɗo sirif, ma won mbiɗo sirif kay wonaa kiɗɗo ɗum, kono heen mbiya, enen en ceɗaani. Enen en ceɗaani. Enen ko kala mbiɗo koye leñol ngol jeyaa, hay so janngo so goɗɗo arii, mbiɗo jogii yimɓe mum koye ɓeen jeyaa, bisimilla makko, o ara kono so arii o addor noon. So arii o addorta ko wonata ko. Sirif, holko woni sirif? Konngol sirif enen ko ɗoon mbiyeten. Kono to bannge to ngol eggaa ɗo, ko safaroore, ko sharif. Sharif firti ko tedduɗo e ɗemngal Pulaar. E wiyeteeɓe sharifaaɓe, wona iwdi maɓɓe, ɓe wonaa leñol ngol. Iwdi maɓɓe, ko ɓe aarabeeɓe, ko ɓe koreeji nelaaɗo en. Ɓe naatiri e men kono bannge diine. Ɗum waɗi ni hay no bannge nokkuuji meɗen Fuuta, wiyeteeɓe Kono Umar en, ko ɓeen ngaddi sirifaagal e nder nokkuuji meɗen, telli naati e nder gure, ko wayno Cilon en, ko wayno wuro nokkuuji ngoni toon, mbiyaama sarifaaɓe. Goonga noon, bannge daarti, bannge jiiɗe, woɓɓe ne kaala, ɓe alaa ko wonɓe Cilon ɓe, ko bayno capaato arnoo ɗoon tan, ene tafana yimɓe, ene hokkee huunde so tawii ɓe coñii, hokkee huunde, e ɓooɗo wonti no waawondiri ni, wonti hadaaya. Kono ɗum ko wonande ɓee ne njaɓi sirifaagal, ɓee njaɓaani sirifaagal, enen en naataani e ndeen ɗoon ragere. Enen ko tan wiyaama woni holko nafata, so wiyaama holko nafata. Eyi, maa ko nafata ko enen mbaɗtoo mo. Eɗen ndokka mo jawdi meɗen, jawdi ndokketen mo ndi wiyetee ko hadaaya. Hadaaya firti ko dokkal. Finde mum wiyeteeɗo sarif o, so a ittii jawdi a rokkii mo, a wii mo ndaa ko sadaka Allah waɗan ma, o ñaamataa. Firti ne harmi mum ñaamde sadaka. So a wii ndaa ko juulal ma, o jaggataa. So a wii ndaa ko innde ma, o jaggataa. Mbiyataa mo ndaa ko hadaaya ma, walla ko dokkal ma. Hadaaya noon, wowro konngol goowowol ngol, firi so a hokkii mo ɗum, a dañii geɗal, aan nene teddinde diine ma o, mawninde koreeji annabi ma o, kanko noon duwano ma, o wona ɗoon moƴƴo, o wona jokkoowo enɗam, o wona kolloowo yimɓe no nguurndam yaarata, wona o waɗii gollal makko, aan a waɗii gollal ma. Mbiyen tan sarif, naftortee ko to bannge diine, kono wonaa tan to bannge leñol keeringol. En ngummiima e sarif walla sirif, ngaren jaawanɗo. Jaawanɗo, kam nene holko nafata? E innde jaawanɗo nde, e min keewmi wiyde, jaawanɗo ko debbo, wonaa gorko. Kono ko waɗi mi wiyde noon, so tawii fulɓe ne kaala gere ɗe, so ɓe tinna, ɓe mbiyata ko wayni, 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 haa yimɓe jogii heen ngalu mum no feewi, tan dewel jaawanɗo ari. Ay, mboɗo yiɗi wiyde ɗi onon, dewel jaawanɗo gonngel ngel, ndeke ko ngel ɗo woni ɓesngel ngel, kono ko waɗi wiyetaake gorel jaawanɗo ari. Kono no wayi waade fof, debbo jaawanɗo e gorko jaawanɗo fof mbiyata ko jaawanɗo. Hol ko ɓe nganndiraa? Ɓe nganndiraa ko waawde fewjude peeje moƴƴe. Ɓe keewi ko ɓadaade laamɓe. So ɓe ɓadiima laamɓe, ɓe ndokka ɗumen jiyanɗe baɗɗe faayiida. Ɓe ndeetina ɗumen. Ɓe njii hannde laamuuji aduna o, laamɗo fof ne jogii ɓadiiɓe muɗum. Ko ɓe mbiyata conseil ji ko, ko ɗum ɗo woni jaawandaagu. Jaawandaagu ko hakkillantaagal, jaawandaagu ko joyre, jaambaraagu ko jaambaraagal kadi. Kadi so a wonaa jaambaro, a waawaa yaltinde peeje. Ɗum, so en ngummiima ɗoon, ngaren ko wiyetee ko tooroodo. Tooroodo, mbiɗen holko waɗa? Toorooɗo kam nene. Ay woni wiiɓe toorooɗo ko torotooɗo, ñaagotooɗo. Wonaa noon ñaagotooɗo yimɓe hokkam mbuɗo, hokkam ɗum ɗo henna. Alaa, ko ñaagotooɓe Geno. Ñaagotooɓe Geno. En keɗiima nder daarti ngenndiyankooɓe ɓen, daartiyankooɓe, mbi wonde gila e jamanuuji jawtuɗi, deftere wiyeteende Tawreeta nde, ay Tawreeta, to jippii e nokkuuji Fulɓe ɓe ngonnoo, wonnooɓe ɗoon heettuɓe to bannge diineyankaagal ɓe, wiyaa ɓe ko Tawreetayankooɓe ɓe, wiyaa ɓe ko torotooɓe Geno ɓe, haa wonti toorooɗo. Toorooɗo kañum, kam nene ene nanndi e sirif. Hade sirifaaɓe arde, ko toorooɓe keednoo e ngaal geɗal, kañum en njanngata Quraan, kañum en njannginta, kañum en keedi e geɗe keewɗe. E wan noon, kañum en ngonnoo jannguɓe e ɗiin sahaaji. Jaŋdeeji, ekkolaaji ngalaano. Nde ɓe njanngi nde, ɓe njogii pinal kamɓe ne. Sahaa laamu nde ari nde, ɓe gadii naatde heen, ɗum waɗi kadi toorooɓe heewɓe heen ngonti laamɓe. Wiyaa neɗɗo wiyee toorooɗo Wan, wiyee toorooɗo Lii, e jettooɗe goɗɗe, jogoo heen faaro, so a haali tan wiya, "Ahaa, o kay ko toorooɗo Fuuta walla ko toorooɗo nanngam." Ko jaŋde nde noon, hokkunooɓe ngaal geɗal, sen mbii toorooɗo, wiyata ko jaŋde. Kaalten noon ko hannde. Hannde geɗe keewɗe heen koko mbayli. Ngarten ko wiyetee pullo. Ay pullo, woni wiide alaa, haani leñol ngol wiyetee ko pullo. O kay wiyaama pullo kadi waawaa wonde. Ɓe mbii wadde o foti wiyede ko gaynaako. Eyi, kono gaynaako gooto fof ne waawi aynude, hay so wonaa e leñol ene jeyaa. Ɓe mbii o wiyetee ko duroowo. Duroowo woni gaynaako. Ɓe mbiyata duroowo, ɓe mbiyata durnoowo, ɓe mbiyata gaynaako. Ayi, e nder ngaynaaka e hoore muɗum ka waɗata ka, ene heewi pecce gonɗe heen. No toorooɓe njogorinoo bayda, jogii taw falga, jogii bayda, jogii sanɗa, jogii ceerno, ko hono noon ay gaynaako ne jogorii ɓara. Jogorii ɓara, haa yettii curoowo, haa yettii gaynaako, haa yettii aga, haa yettii no wiyetenoo jaalga, haa yettii jaalo. Ɗee ɗoo, kañum en ne, ko pecce pecce e nder maɓɓe, feccere heen fof jiidaa e wonde nde. Wadde hono no mbiɗen naane to cubballo e gawlo o wonaa gootum ni, gaynaako e pullo ne wonaa gootum. Pullo o ga, ko pullo gannduɗo ganndal ngal o. Finnde mum, ay so mbii tan pullo, heewɓe mbiya nagge. Mbiya hannde geɗe men, fedde waɗa ne haala pulaagu, waɗa heen nagge. Min mi salaaki ɗum, kono so ni waɗatno, wonaa noon waɗata. So a waɗii nagge, i, jooni noon dooliŋŋe o ɗo, ɗum no waɗi. Joom dooliŋŋe o mbaɗa alaa heen. So a waɗii nagge, mbete joom taande o alaa heen. So a waɗii nagge, ene wayi no leydi. Ndeke, hol ko waawi waɗeede tawa kamɓe fof ɓe njiytoo heen koye maɓɓe? Heddo noon ngaari mbiyeteendi ariino fecca, ɗum kadi ko daartol, ɗum ne jogii laawol muɗum gonngol. Ndeke, gannduɗo ɗiɗon nayi jaaruɗo ɗum o, so leñol ngol ne haalee, ɓe mbiya, "Ahaa, pullo mbaadi muɗum, pullo wonata ko cewɗo, pullo wonata ko boɗeejo, pullo wonata ko joom laasuru." Ɗum ko pullo gaynaako haaletee, wonaa pullo leñol o. Pullo leñol o, so tawii woni pullo ko boɗeejo, ko cewɗo, joom laasuru, joom ɗemngal cewngal, nii pullo Kante, enen de, ɗemɗe men ko waɗi naamnal. Ine ma kam ade ko ɗo. Ɗum noon, Pullo Kante. Ala, yo wonan pullo o hannde, pullo haa ɓooya. Ɗum kam noon ɗon. Ndeke noon, oɗo pullo ko pullo gaynaako o haaleteeɗo e yimɓe fof. Amma pullo goɗɗo o ko pullo leñol ngol o, e ɗo kiɗɗo ɓe kaalden ɗo, ɓe ndewnen heen gawlo, ay gawlo. Aha, gawlo wonaa ñeeño. Gawlo wiyetaake ñeeño. Kono yimɓe ɗo nene njiiɓondira hakkunde ngawlaagu e ñeeñaagu. Nde wannoo, ñeeñɓe ñaagotooɓe ɓe. Eɓe kawriri e awluɓe ɓe. Ñeeñɓe ɓe njettoo mbiya, "Ngaddee hinde amen." Gawlo wiya, "Ngaddee hinde amen." Wonande hokkooɓe ɓe mbiyi, "Ii, ɓe ƴeewi ko hinde. Ɓe ƴeewi kadi ko hinde. Ii, ɓe kadi ko kaali ko ko goɗɗum." Wadde kamɓe fof ko ɓe ñeeñɓe. So a wii gawlo naalanke ɓettinat, so a wii gawlo ñeeño ɓettinat, gawlo wiyetee tan ko gawlo. Holko gawlo ko? Gawlo, Mamadou Samba Diop Murtuɗo, o majara makko, o wii so tawii gawlo awlata ko yimɓe haa nawta gooto fof to umminoo, ay, Kanko ne o wi ko gawlo, gawlo leñol ngol. O haali haa ɗo ɗo, tigi noon ko ɗum wiyata gawlo ɓuttiɗen. E ko gawlo firti ko jokkoowo enɗam. Gawlo firti ko kaalanoowo yimɓe ko jiidi. So a anndi neɗɗo ko jiiduɗo ɗum, jiɗaa mo. So a anndi neɗɗo ko jiiduɗo ɗum, mbeltanoɗaa mo. So a anndi neɗɗo ko jiiduɗo ɗum, tinaa mo geɗal. So a anndi neɗɗo ko jiiduɗo ɗum, kersaa mo. Ko ɗum ngawlaagu nafata. So tinaama wonto caɗeele mbaɗi, ɓe cora les, ɓe ngara, ɓe njettoo gooto fof, mbeɗi ko aan kaari, kaan, kaare, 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 kaare. Ii, aan de, so a tawaama aɗa waɗa ɗo, so a ñiŋi, joomum sukkara maamiraaɓe muɗum, aña jaasde e yonta mum, jokka enɗam e banndum. Ɗum jiidaa e daraade wiya, so a jiɗi, so a jiɗi, so a jiɗi kaari, ne hokke kaalis, ɗum ko ɗum. Nafoore ngawlaagu wonaa huunde famarde e nder renndo. Waɗde mbiyen tan gawlo awnata ko yimɓe, renndinta ko jiidigal, walla gooto fof ko jiidi e banndum. Ngaren hinnde wiyeteende gallunke. Gallunke walla koreejo, walla maccuɗo, ko moni fof haaldata. Moni fof no haaldata innde nde. Nde ɗo hinnde, min so mi wiyaama, hol gollal mayre, mbiyan ko mi anndaa. Mi ruttoo noon e wiyde, won ko nananmi ne haalee. Mi ruttoo e wiyde, won ko njiyanmi. Haade koye leñol fulɓe kaaleten. Koye leñol fulɓe kaaleten. Banndiraaɓe njaafo. Wonande yiɗɓe nde ɗo hinnde. Bon, mbaɗan ɗum ngannda kono hinnde mawnde. Ɓe mbaɗaani ɗum salmini banndiraaɓe, ɓe fedde en men Bilali, en Moussa Bilali, en geɗe mbaɗe on ɗon. Mbaɗi alaa. Leñol ngol, ko neɗɗo yiɗi fof yo wiye, ko yiɗi fof yo won. So a yiɗi o ɗon, yo hoɗi ndin, en jiiduma e ɓaaɓe ɗen ngolla ɗo, poɗɗen ngollodaaɗo. Won ɓe politique ko goɗɗo. Kono so en nduttiima ko iwdi, nana, so tawii maccuɗo ne yimee, mbiyata ko o ayna guluuji, ay ko haala. Nana, o wiya mo oɗo, ko ɗum, est-ce que de ɗum kan? Mboɗo heɗii, mboɗo heɗii. Imo tooñaa, wiya jiyaaɗo. Sikka laamoo, sikka lammina kalifa mum. Ay, ko noon nanata, o wiyee. Wiyee oo ɗoo ko maccuɗo, o foti yetteede ko yettoode kalifa makko. Nduttuɗaa no nder hinnde to tan. Ɓayno gorko, debbo o wiyata ko ɓayno. Toorooɗo gorko, debbo o wiyata ko toorooɗo. Cubballo, debbo o wiyata ko cubballo. Kirif, debbo o wiyata ko kirif. Alaa haa ko maccuɗo ɗo, gorko o wiyata ko maccuɗo, debbo o wiyata ko gorko. Ɗum tan. Ɗum ene rawni. Ɗum ɗum rawni. Jiidi ko yimɓe, jiidi kuuɗal, jiidi kumo, debbo o ko newiide, gorko o ko newiide. Eyi, kono so en njehii to bannge woni leƴƴi, haa yettii huunde nokkuuji ɗo ngona ko ɗon e ko ngonɗen, eɗen njiya ko nanndi e ɗum. Njiya oɗo ne yettee Keysa, oɗo ne yettoo Suuko. Gorko, jiiɗo yumma e baaba. Gorko o yettee ko Keysa, debbo yettee ko Suuko. Kala debbo ko Suuko yettee, kala gorko yettee Keysa. Kono e nder men, hay so wonii yettoode Keysa, e yettoode Suuko, hannde kam koye men jeyaa, eɗen kadi wone majje, wonko muɗuɓi. E ɗum tan, konngol wiyeede dimo, o wiyaa ko dimo, bijal, tooñaa, ay tooñannge, wiyaa, ay wiyde, jiyaaɗo, ko wiyaa ko. Tikka laamoo, so tikki tan, jono laamoo. Kono kadi tikka lammina kalifa muɗum. Ceerno Abubakar Kante, ko ndaari kiɗɗe ɗe, peccori. Mi ƴeto tonngude jooni jooni tan, mi wiino on naane, ñeeñɓe wonaa ñaagotooɓe. Kono ko addi ñeeño wona ñaagotooɗo? Ñeeño nden aan tafana, tafana oɗo debbo cakka muɗum, haa yooɗa yannge ara. Hakke makko e weltaade, o ɓoorno cakka ka, wi ma yaa ara njooɗoɗaa, o faarnono ma ko o de woni tafanɗo mi cakka ka o. Yimɓe ɓe mbeltano ma, wowru a tagi tan ɓe jooɗo. Hakke maɓɓe weltanaade maɓɓe ƴetta huunde ko nokku ma. Wonɓe mbatti ɗum ɗaɓɓirde hiraande. Wonɓe mbatti ɗum ɗaɓɓirde hiraande. Kono wonaa gollal maɓɓe. Ñeeñɓe, ñeeñ, wonaa kañum en ñaagotooɓe no awluɓe ɗe. Ñeeñɓe wonaa ñaagotooɓe no wambaaɓe ɗe. Nganndirtaa ɗum so wonaa golle ɗe ɓe mbaɗata ɗe. Ñeeño alaa jigo, ɗum tan ngol mberori ene yiɓana ɓiɓɓe. Hay so woni, en majjaani saawaani. Majjaani saawaani tan ɗoon. En majjaani yimɓe goɗɗi jikku wambaaɓe, ina ɗoon. Kono noon, Ɗiɗo yimɓe fof mbabbitinaa tan ko e mbaadi ko ɓe mbaɗata ko ngam weltinde, kono wonaa mbaadi keeriindi arde e ñalawma ɗum ɗo heen, ngadde yidde amen. Ñaagotooɗo noon ko ñaagotooɗo. Ema kala woni ay ñaama ko ma, haala haala ma. Ñaagotooɗo gooto waawi ñaagaade, hoorooɗo so yiɗi ñaagaade suudu. Fiila kaala mum, ƴetto wii ma ko mi almuudo ngay. Ayi, hono, ayi, ñaagaade wii ko almuudo ngay. Ceɗɗo, walla cubballo, walla ɓe hinde waano wonde fof. So yiɗi ñaagaade, kam nene ngara mbiyen minen de, ko min coolooji. Ko min coolooji, minen amin ñaagoo. Ewa, goɗɗo ara, wiya minen de, ko min jeyɓe rekkila, walla ko min keɗe moññooje en. Eɗo kadi menen ñaagoo. Goɗɗo fiɗa tan, fenta huunde muɗum, innde ne wela, wiya kañum ko ñaagotooɗo. Ngarten e mbaadi leñol ngol, holko gollata, eɗen njogii ndema. Ndema ko bele ndenndi, gooto fof ne waawi remde, alaa o jeyi. Eɗen njogii njulaagu, njulaagu ko bele ndenndi, gooto fof ne waawi julaade. Eɗen njogii jaago, gooto fof ne waawi jaagaade. Ɗum waɗi noon, hay sinno aɗa haalda e pullo, so mo hollu ma o wonde o alaa ko ñaagotoɗaa mo ko, ɗoon maa ko hono dañanmi ɗum? Mi yahaani celal, mi yahaani ɗatal, mi julaaki, mi jaagaaki, hoto dañanmi ɗum? Ndeke ay firti ko, o jeyaaka e yahooɓe celal ɓe, feewnooɓe e cekke, yimɓe kuutoroo. O jeyaaka e yahooɓe ɗatal ɓe, o waawaa ɗatde, sabu yimɓe kuutoroo, o suɓii ɗee ɗoo geɗe, o julaaki, o waɗaa njulaagu. Jaagaade ko heen hannde kuutoren hannde jagge, kuutoren hannde jaagorɗe, kuutoren hannde jaagogol woni gollaade e laamu walla e renndo. Wiyde hannde jagge laamu Senegaal, jagge laamu Muritani, jagge laamu Farayse, ko nokku woni ministère nanngam, wiyetee ko jaggal nanngam, ministre ɗum ɗo to liggotoo ɗo, wiyee ko jaagorgal, gollal ngal ko jaagorgal. Woni mi julaaki, mi jaagaaki. Aboubacry Kanté, sen naati innde Fulɓe, to woɗɗi no feewi, kono haadi golle ɗe ko denndaaɗe. Maa to on mi to tontude ɗo, wasata banndiraaɓe ngadda heen ɓeydannde mumen e naamnde mumen. O sahaa ngeɗɗen kadi wallondirde, jaafoɗon ɗum, wonaa ganndal keeringal, neɗɗo ko wutti gite nawata e jeeya. Ceerno men, Ceerno Ibrahima Kane, Allah jaaraama, a jaaraama. Min ɗattuma njara ndiyam seeɗa. E banndiraaɓe sehilaaɓe, o haalini en kinɗe ɗe, hinde heen fof kadi o fecci ɗum, o haali ko gollotoo, o haali holno wiyetee. E on banndiraaɓe heɗiiɓe, jogiiɗo heen ko faami e affaire kinɗe fof, ene waawi addude ballal, ko kanko nodduɗen yo yewtan en, kono wasata kadi tawa en jogii yimɓe heddiiɓe e annduɓe heen goɗɗum. Walla kadi tawa ene jogii naamnde ɗe njiɗi naamnaade e kinɗe he. Jam hiiri. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Kiire jam. Kiire jam. No mbaɗɗa? Mawɗum, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisimilla ma. Ko min Tile. Ah, Seydi Ly. So wonaa weltaade tan. Bisimilla ma, Seydi Ly. Minen kam mi wonaa haalirooɓe. Eyi, alaa, kono bisimilla ma, hannde ko, aɗa faama, hannde ko yeewtere Fulɓe, kinɗe Fulɓe. Hannde kam mi naattinat pulaagam ngu seeɗa. Jooni min ɗacciri Ceerno Karante. A ɗacciri Ceerno Karante. Hannde kam o nafii seeɗa. Eyi, eyi, Ceerno Karante de, eyi, hannde de o haali ɗo en, hay min hooram ko mi anndaano, tawi ko Allah. Ah, ko noon, ko noon. Nde wonnoo kadi ko ɗum ganndal nafata. Ɗo deftere. Ɓe farmini tan suwaɗo. Eyi, machallah, ma wonan renndo ngo fof ne heɗi ma. A jaaraama, Seydi Ly. Allah jaaraama. Fulɓe fof. Eyi, Fulɓe fof ne keɗi ma. Eyi, mi salmini ɓe. Machallah, a jaaraama. Banndiraaɓe sehilaaɓe, noddunoɗen ɗo ko Cillel Ly, o ko goowɗo noddude, haa sinno ko caggal, ko e yimɓe mawɓe e les caali men Jakka Jeya.